min de mbe jaggi Afrique naaɓe fof Côte d'Ivoire ɓuri hen hewde caɗele so woni sabu ko keppuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko musɗe woni ɗon sa ƴeewi Allemagne football mumen no wayi woɗɗodirani e football woni mbiyata ko latino américain ɗi kamɓe football musɗe Équateur eɓe jawite ko doole ɓe jadata kamɓe kay football mabɓe ko sippiro naɓe ñama acce kedi e jeynaba hay son tiiɗi kono football mabɓe kamɓe muusi way kono kamɓe Allemagne fof ndir wadde Côte d'Ivoire hakkude mum Allemagne kam mbawi ɗon dañ caɗele Allemagne ne wawi ardade kono hakkude mabɓe Équateur ko ɗon ɓe poti dartade hayso woni ɓe poolani ɓe daña ɗon hay sinno kam ko ɗekki gam ɓe mbawa dañde guɓɓal ngal hay sinno ko toɓɓe nayyi wona place ɗiɗi ɓijo wona kam hakkude mabɓe e Allemagne hakkude mabɓe e Équateur mone mabɓe kala no wawi ɗum ƴettude hayso woni kadi Curaçao sa woni kippuji sa wowani football muɗumen a anda ɗumen no fewi mbawi addandema caɗele a wawi wattude hakkille ma e Allemagne aɗa wowi ɗumen mbiya ya faw plan ji ma e foof kono so woni kippu mbaw finanani no fewi tan ene wawi addandema caɗele wadde Côte d'Ivoire ne ɓili seeɗa Harouna hol yurnito ngo mbawɗen wadde ngal ɗo diɗɗal ɗeɗo ñiiɓi ɗi ɓili ɗo ɗi ñiiɓi Côte d'Ivoire ɓe pilima ɗo muusi seeɗa kono mboɗo sikki yaltude ɓe hawde Allemagne walla tolnodirde mum ɓurta webde kama Équateur o sabu Allemagne de tolniden ɗo ala équipe moƴƴo so gonga haalte ɓe penni ɓe gadani kono aɗa andi coupe du monde battindi ɗiɗi fof premier tour ɓe liɓa ɓe goni hoye liggitade pew tafta équipe mabɓe kesso eɓe jogui fettoɓe moƴƴo ɓe ni kono équipe mabɓe ni heddi heewi on serwi défense mabɓe o tiiɗani hande noon Côte d'Ivoire attaque mo jogui o so tinnima seeɗa no a yaltude hen ɓurto musde mboɗo sikki Équateur par ce que ɓe ganda Équateur yimɓe ɓay koye men pamdina Équateur saabu ganda ɗum kono jaggen tan eɓe jogui fettoɓe ɓe toon William Pacho Hamza haalama hay goto namdoɗa hoto jeeya woni meilleur défenseur hakkunde terrain e aduna e hannde saɗa limatato ma limmo hen sa foti hawrude ɓen noon aɗa foti darade won darde nde ganduɗa tinde saabu sa hawani Équateur hawani Allemagne jagol ma weɓata te hay Curaçao ni ardata tan lappede mbeɗen kono Curaçao ni semori saabu wona joguiɓe hewɓe fettoɓe hen ɓe wona andaɓe te niveau mo goni o so tawi Côte d'Ivoire wa libde Curaçao ma hawno seeɗa yero mangara ko noon jiruɗa e haajuni yurniti e ngal diɗɗal ngal ganduɗa ko F hakkude maɓɓe e Côte d'Ivoire garɗo coupe d'Afrique o e Côte d'Ivoire keso oɗo wona gotum Côte d'Ivoire keso oɗo ɓe ƴetti Boni kañum ƴetti meilleur championnat Italie e Inter de Milan ɓe ɓeydi Eli Wayi yiyama guila no ari Nice koko fuɗɗiti heɓti doole ɓe ƴetti Doucouré capitaine Strasbourg ɓe ƴetti hewɓe ɓe ganduɗa ko jibinaɓe caggal leydi mawni caggal leydi mais ɓe ngari ɓe ɓeyditi doole ɗe ganduɗa ko kañum Côte d'Ivoire jogino Côte d'Ivoire coupe du monde o ɓuri tidde Côte d'Ivoire janoɗo coupe d'Afrique